weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbahna e nder galle Yahya Alpha Pama ndulmaji dembe e nder galle Ceerno Abou Moussa Gassama ko on waktu yoni ha e nder galle Ceerno Mody Sall to ndulmaji dembe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal wo holliti mi hulata kaso mboɗoɗano mboɗo ñaama mboɗo yara mbamini kono gonɗoye wellitare enen fulɓe noon so wiyama neɗɗo woni ko kaso tan en kulata ko jeyti ko kala komi jaltowo ko konguɗi Alhaji Farba Ngom toon to pavillon ɗo heɓata cellala ɓandu makko to leydi Mauritanie police aynoɓe ɓen dognoɓe ko fate huuɗo bon ko kame doro kala ɓe mbi teɓa ken tolnoyno gase jeeɗiɗi cannabis ɗum ko toon to ngabuɓe kolliti ɓe mbi hen teɓ goto o saaha loskoji ene jokki e muɗuma to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali e wallidiɓe mum ɓe sahela AES ɓe kolliti fiyande hanki 17 nde ɓe mbaɗi wulde jaw 17 kilométre hakkude Niger ɓe teɓɓiti koninkoɓe hewɓe yilta ɓe kanŋe taw ko wallidiɓe habdiɓe mabɓe ɓe to geydi Guinée Conakry wuro wiyetengo Bonfi ene tawe e nder commune mo Matam hanki o noon ko hanki o wonande ko seppoji mawɗi mbaɗi toon hakkude worɓe rewɓe sukaɓe e mawɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe ken tolno e temedde tato ɓiɗɗo guinenajo nana lepte toon to leydi Mauritanie kabruji men manamina to Niger Togo Côte d'Ivoire ma en jaa toon to Nigéria joolam jaɓeri ma en jaa toon to États-Unis de Amérique kamine wonde Russie Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru payɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceernama Tijani Diallo gorko mo mel gawude jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e jeenaya jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jayde moon jayde weltare TV ne humpita moɗon to leydi Mauritanie ñande 3 janvier 2026 so haaji jomiraɗo to Nouakchott lamorgo leydi ndi to wiyete La Casa aɓe jogui hirde wande fayida taw hirde nde kadi yuɓɓinta ɗum wonande ko catala ngal ganduɗa ko jeunesse tabital pulago e yamirore tabital pulago mo Mauritanie ɗum noon ko hirde fayidinde ko fate hirjinde jeunesse o e gandal kame métier e gueɗe parɗin fannuji kala nden yewtere noon tamboto ɗum ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kono kadi ma on jii toon taw kadi ganduɗa ko haaliyankoɓe naalankoɓe e yewtoɓe hoɗoɓe wadɓe fayida ɓe ene beltina pittali moɗon ciftina moon ganni moon hankiɗi on jejjitani e kala sahane hen Abdoullahi Ndiaye cifte daari kame yaadi mum Yahya Ndiaye kame yaadiɓe mum kala e ɗin fannuji kala ɗum noon waɗata ko ñande 3 lewru janvier 2026 so haaji jomiraɗo to Nouakchott ɗum noon kala e moon jiɗɗo yiide Sar Abdoullahi Sarr yaadi mum kala toon to Nouakchott bisimilla moon toon to La Casa garon kebbi noon jonnon pewnon ko jamma moon jamma pulago hirde moon hide nafoore gandal kame feɗɗidde haqqillaji faade e ɓamtare kala takkusana ceerno Hamdou Rabbi e dawal nayaɓal ne yuɓɓine hitande hikka nde lewru décembre fandu hawrata koye 13 ndu lewru fandu ndu taw kadi ko toon to Nouakchott to PK 7 garde gola ceerno Boubacara Gaye taw kadi koye dayira Ansar Dine mo ganduɗa ene yuɓɓina ɗum e kala hitande ene bisma hen dendagal bandiraɓe julɓe kala nde garata e kewal e pewal nde moni kala ara daña ko dañete e barke oɗo hen Khalifa Waliyu moƴƴo biyetenoɗo ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia gorko mo Madina jaajɓe garaten koye kumpittal men ɗemgal pular hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o ko 17 lewru novembre o bismima toon to galle lamorgo ngo président cour suprême biyeteɗo Mohamed Mansour Mbaye ɓe jewtidi toon toɓɓe kewɗe no fewi siftinde moon ɗi dumunaji kala kanko hoorejo leydi ndi omo bismo yogay calɗi mawɗi tambiɗi sariya leydi ndi holko jogori fewjide ko jogori haalede ɗum noon ɓe garti e golle hestitinde golle sariya leydi ndi beele kadi gueɗɗe kala ɓuuri yawde yarude yeeso yoga e tribunal ji leydi ndi kala kono ne kadi khalifa général mo Lewna Niass yena woni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass
o wawi bismade ɗum ɓe mbawi yewtidde koyɗe jaam kame jaam e ɓamtare leydi ndi Sénégal ko wa ɗum konon hanki teskama caggal nde médiaji kewɗi kaali jonde hakkude hoorejo leydi Sénégal kamine wondi kadi e hoore jagode leydi ndi Sénégal hakkude Bassirou Diomaye Faye kame Ousmane Sonko mbawino yindirde kono hanki o wonande bureau politique mo Pastef wawi jodorade e hoorejo leydi ndi Sénégal ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi kono kadi kanko hoorejo leydi o arti e yaññade toɓɓe kewɗe no fewi o holliti kanko woni Sonko woni kanko noon wawa wadde ko boni Sonko omo andi kadi Sonko wawa waddemo ko boni ɓe certani hay seeɗa o holliti noon ko fati banggue sumgoji 2029 ɗum noon adde ɗum noon woni tan ko satti ko gurdama e celal o andani somo wuura ɗo e nden ko waɗum ko o arti e hollide saabi toɗɗademo Mimi Touré ko baɗɗo golle mum ha warñi hen ha dari hen jeeyi sababu noon beele kadi oɗo coalition ɓuura yaddude jamanu ɗe garte e toɓɓe kewɗe no fewi teskama noon kanko on hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko hanki o yiyama toon to bureau makko permature gam teskede so tawi koye foftode wonno kam oɗo sahani gasa taw o ƴettiti golle makko kono hande kam yogay jayɗeli garti hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ene gasa taw jaɓɓal gulgal jaw gonnogal ɗon oɗo saaha fuɗɗima waylitade no fotiri kala gam jaɓɓe fade ɓamtare ko wona ɗum ko so tawi kamɓe ɗiɗo tan ɓe ciisodiri ha peete jeygue jalti moƴƴanta ɓesguji leydi ndi to banggue golle e faggudu hakkude sursaɗeji leydi Sénégal kam ene wondi e joguiɗo konngol leydi ndi kala gouvernement mo leydi Sénégal holliti ma ɗoftu leydi Mali ɗum ko caggal général Assimi Goïta hoorejo leydi Mali nde itti délégation mum ene hen jagorɗo transport woni madame Dembélé Medina Sissoko wawi yettade nder leydi ndi Sénégal joɗodima hanki o e jagorɗo awo mo leydi Sénégal woni Fatou Diouf ɓe mbawi kanko on madame Fatou Diouf ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti noon ko fate Sénégal ma wallu leydi Mali to banggue nden kay kisal haaɗi conteneur uji mbawa tigui yaltude to kaggulaɗe mo Dakar mbawa faade toon to Bamako lamorgo leydi Mali ken tolno e ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi conteneur ene juuki ɗon ɗum ko caggal piyande bannoɗe toon to ñorodi Sahel ha ganda lawol hakkude Haay walla ni lawol hakkude Diboli fade toon to Bamako jeeyi sababu saɗɗende no fewi ha ganda sofreɓe hewɓe kollitino ya ngara men ne satti no fewi Dakar nden kay kisal état major to banggue nden ka ɗum noon ko jonde balɗe tati nane sappo e jeeɗiɗi jeetati jeenayyi hande nde jonde nde gasata ko lulde chef d'état major aji ɗi nogas e jeeɗiɗi leydi ko fate nden kay kisal Golfe Guinée ɗe maaje beele kadi mbawa renede guilay batoje jahoje ha e garoje taw kadi e gueɗe ɗen kadi natane yalta kala gostodiral to banggue ɓoggi karalleje e sifaji ɗin kala taw kadi ɓewi nden jonde ko général Ibrahima Diop kam woni jagorɗo kono mo leydi Sénégal o holliti o saaha ɓe gaddi sifa jaɓɓal kesal gam ɓeydude nden ka e kisal ma jekkade ɗe Golfe Guinée e ko taari ɗum kala inde makko ko Fatou Kiné Cissé o taƴanano ko duuɓi ɗiɗi e kaso hitande o yiyata nangue hitande wonde o yalta taw koye nden ka sariya leydi ndi o waɗi tan ko lebbi tati o wawi accitede o ñawano ko nogas e goho lewru août yawtude ndu tribunal de Dakar hanki o cour d'appel accitimo o yalti kaso kanko noon o rewirano ko haalde konngudi ɗi ndewani lawol faade hoorejo leydi ndi kame hoore jagle ndi kame gendarmerie nationale ko fate nden kam e kisal mabɓe kanko o debbajo gardiɗo société wawi accitede hooti galle muɗum pôle judiciaire financiére hanki o ɓe garti e hollirde kay hewɓe ma nodde mayirɗe e daroɗe lewru fanduɗo hen ndu ne hen yimiyanke biyeteɗo Waly Diouf Waly Seck jaafoɗon yimiyanke on ɗum noon ko ɗiɗi lewru décembre fandu ndu hen joofede peɗeli ko fate koppareje kewɗe no fewi ne hen kadi ɓi gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal ko noon kadi taw koye koppareje wonande ɓi gonnoɗo hooreji leydi Sénégal e ɗin sifaji kala hewɓe noon ma nodde hen ko fati e banggue hettede taw koye dow oɗon fannu kala keddotoɗen koye fannuji ɗiɗon garaten koye Farba Ngom o Alhaji Farba Ngom maire mo commune mo Agnam hanki o yaltini konngudi mbaroji konngudi cuusal ɗin konngudi noon o holliti mi hulata kaso mi yattirta caggal kala ken wiye kulol iwiyama ha laaɓi
tenɗo gonmi ɗo mboɗo wayne jaam mboɗo selli mboɗo safro mboɗo ñaama mboɗo yara mboɗo ɗaano wayni kono boowal gonmi ni ko juuti ko kala komi jaltowo kono enen fulɓe noona gartiren haqqillaji men sennani neɗɗo e kaso tan en kulaɗa kaso wonani haydara komin suuɓi wadde politique komin suuɓi ngolɗo bolol ɗum noon ko hefti kam ko wona gacce wona haydara o holliti noona wonande ko juuti ko kala komi jaltowo o joofima peɗel noon maire mo commune Ɓoki Diaye woni Khalidou Wague o holliti an noon mi weltima ko jimami ɗo henna ko kono ɗo ay wasde arde saabu annene aɗa mere holno meretemi ni ka sehilam mi yiɗanama ko woni ga henna ko ɗum ko Farba Ngom konngudi moma hanki ɗi o yaltini Ismaila Ngom ko miñum Farba Ngom oɗo sa kañumne ma hette ñande aljuma nde nogase goho nduɗo henna lewru yeeso sariya leydi ndi ɗum noon eɗen gandi guiñan nogas lewru mai o waɗana ko jawo e nden kay kisala ko fati e banggue sariya leydi ndi guyka teskaka wonoɓe motoje ne bifto sakuji e téléphone ngaji ene tampini finoɓe to Guédiawaye Madina Gounasa Bagdada marché Ɓuɓees police jippima toon waɗi toon fitto manggo no fewi gueñande alen nde jeegomo suka taw koye tuumaɓe maalodirde e ɓen wujjoɓe mbiyama teeɓa oɗo saa jaam kisal nden ko fuɗɗima artude toon ittude metti mum watta guutu mum e guutu goɗɗo ɗum ko caggal nde piiɗa kirsuɗa jeyi sababu ɓe darni koyɗe hanki ɓe lappi ɓe guitti guutu mabɓe e ɓen caggal nde ɓe dañi guutu musto no fewi ɗum ko baroɗe leydi Sénégal yanoɓe taw kadi koye pettugol cehilagala hakkude mabɓe kippomo Brésil ɓen piiɓe noon ɗiɗi e ndiga wonaniɓe noon mettere mawde no fewi hanki one ɓe nanggui tigui wonande kay ko fettiyankoɓe ɓe leydi Kenya toon to Turki ɓe piiɗumen tan ko jeetati e ndiga ha ɓerde mabɓe cukkiti no fewi ɗum waɗi hande ko hewɓe jadata ataye yoga e boli leydi ndi Sénégal jeehetena ko toon to wuuro teddungo Madina Gounas taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo jonde dawol guesa ceerno yuɓɓinama ngam wadde joowe ko fate guerte ɗe ɓoyata wona lappire guerte hikka noon ɓe gaddi juɓɓudi he siri ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo to wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e wuuro tettugo Madina Gounas ñalawma alarba hande o Sar Abdoulaye Sarr ko dawol mawgol ɗo no guesa ceerno gam gonde guerte ɗe wadde ɗum jowojoye mawɗe sukaɓe kala dawi toon gam rendinde ɗum waɗe jooje kewɗe nde wonno Sar Abdoulaye Sarr hikko waɗa programme ko lappude guerte ceerno ɗe taw noon ko machine ngaji wona juuɗe machine ngaji ɗi kala lappoji ɗi kala eɗen ɗo iɗi kewɗe tep machallah so waɗama jojo ha gasi ñan aseto waɗa programme lappude guerte ɗe nde wonno machine ngaji eɗi poftini kala ko waɗa e machine ngaji ɗi ko machine o lappata kañum ƴarto kañum nawata guerte ɗe banggue ne lowo sakuji gooƴi en jaaha banggue taw goto kala jiida e gongal nguel wadde noon machine o namdi ko juuɗe jawɗe ko yo gongaje nanne hen tan guerte ɗe jalta banggue gooƴi en jaaha banggue ɓene lowo sac so sac o heewi haɓɓe waɗe banggue sac goto ko adde wadde noon hikko dendagal diwan Fass Gounas diwan wuttude Madina Gounas e gursiraji kala ene keblono ɗum gam arde ñawo yiila so Allah lamɗo hikko on ñalawma asir garoɗo o taw so dawama lappere nde ko wiyete kam guerte ɗe kam e gooƴi ɗi kam en lappe ha laaɓa so woodi kay janggo muɗum ko artoyte gooƴi ɗi walla kam reñinde gooƴi kono guerte ɗe kam lappe ñande ha laaɓa beele fofude lawol han hanndirde wonno sa ɓuɓol ngol fuɗɗi yettade han hanndirde ni wadde no bandiraɓe kala mo jiiɗa koye on sifa e kan haala wona holno guerte ɗe gasirta e on ñalawma fof leɗɗe fof no dilli sukaɓe fof no dilli enen cooro e wuuro he en gam haalode bandiraɓe horomo heddi on ñalawma gase so Allahu lamɗo jaaɓi aseto garoɗo o inchallah woni lappere guerte guesa ceerno tawi kono waɗa programme ko machine ngaji ɗi hano haaldirni Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounas fede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi takkusana jonɗo ha ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounas e nder galle Mouhamadou Ibrahima Sow kono ne kadi Bayel Mbaya ha e nder galle Amadou Samba Lo kon takkusana yoni ha to Kidira e nder galle Imam Khatiba wuuro Kidira ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pular e nder guenindi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie inde makko ko Mouhtar
wuldu muhtara wuldu bareka kam wasi fittandu muma goddo onon biyeteɗo wonande goddo biyeteɗo Mustafa wuldu Muhammeda on non wawi gañaden gañande musene fewi ɓen yiltonoɓe kanŋe ko kanŋe e nder diwan mo président mo no ko mbiyata beeri mugarena ko ton ɓe jiilotono ko ɓulli kanŋe ɗi mabbe e mabɓe goto o noon wasi fittanu mum goɗɗo gañima hen ne tawe ton to hôpital mo Zouayrata ene woni e safrade waya kañum ko hen heddi e sahaji noon ne teska kala saaha min moɓe mina toon ngam wawde mabbinde ko heewi nder to ene jeeyi sababu kay wonande ɗum mabbude dow mabɓe haɓe mbasa hen pittali mabɓe hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani hanki o ton to galle lamoro ko to o bismima toon nelaɗo mbadi keridi hoorejo leydi Sahrawiya ɗum noon o biyeteɗo Ibrahima Ali wawi yettade toon yettini ɓattake hoorejo leydi Sahrawi Mauritanie holliti en yaade Sahrawi ma ɗoftodire mum yogay gueɗe e fannuji kala ɓattake o ko salminde moƴƴitinde cehilagal e jokkodiral hakkude ɗi leyɗele ɗiɗi e ballodiral kame peeje e ɗaɓɓude wasiyaji timmuɗi hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani hanki o e nder discours makko o holliti darde makko e fandare makko mahde faggudu leydi Mauritanie ha tiiɗa nde tawno faggudu so tawi mahama ha tiiɗi darima tan ɓiɓɓe leydi ndi moni kala ma waw ŋoltade hen wada ko dañi taw tardinta haydara e faggudu leydi ndi jeeyi sababu noon kolol tataɓi wola ngam wadde ngaluji mum kene yaltina ngaluji leydi ndi ha leydi ndi ɓaaro e tiiɗal manggal no feewi ɗo holliti noon wonande o joɗodima e ardiɓe entreprise aji kewɗi ngam yewtidde e ɗiɗon sifaji kame ɗen gueɗe kala guinenaɓe Konakiri wuurɓe leydi Mauritanie kolliri nguuri tan ko kaɗɗam no feewi ñamako e tohñali kala hen joguiɗo kayitaji ɗi séjour e kala sahane jaggue tette hewɓe mabɓe noon beddoyama toon to Rosso woni hen ñawɓe tampuɓe woni hen kadi enen yaaha ha en tawe nder galleji ene lufte toon ne jaltine bowala porte parole mabɓe noon holliti wonande ambassade mo leydi Guinée tawete to Dakar waɗani golle mum hay seeɗa ɓe erima général Mamadi Doumbouya nde fabatoɓe ko ɓuuri yawde saabu ɗo ɓe goni ɗo ɓe goni koye kaya mbeya musɗo no feewi kay hayɗi toonne kadi ko 12 koɗo nanga hen joyo koye leyɗele certuɗe ko wayno Guinée Conakry Guinée Bissau e Sénégal nder galle goto société mo andaka way koɗo kañum gollintaɓe saha kala wooda hen biftaɗo nawe toon to Nouakchott jokkoya golle muɗuma ko fate rewido e pele nangama hen goto ko Mauritanie najo o saha noon loskoji ene jokke o sifa ɗum ko toon to kay hayɗi to jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie wo tottiri ko fate licence wonande kay partiji 5 politique o saaha ɗinne mbawi fuɗɗade golle mumen dawrugol e nder leydi ndi ko landaji kessine hen landa taw kadi ko biyeteɗo Mohammed Jamila Mansour ene hen biyeteɗo Noureddine Mohammed ene hen El Wafi o holliti maɓe daro darde tinde no feewi ngam daranade gendi leydi Mauritanie hen Zeynaba bitto Altagui ene hen ɓe ko ɓe goni tottaɓe wonande kay ɗereji mumen oɗo saaha joguima landaji keesi ngam wawde huccande golle mumen e nder leydi ndi leydi Mauritanie tribunauji ɗi Mauritanie hande o gudditi dossier ji ɗin dossier ji noon ɗo ha 25 lewru novembre taw kadi kene fonon temedere e 22 tuumaɓe ene hen 14 police taw koye tuumaɓe ko fate trafic wonande ɗanle ɗe ndewani lawol jeeyeten ko aton to Ngabo ene tawe e nder région de Guidimara police fawi juuɗe muɗum ɓe kolliti ɓe nangi gorko goto ɓe nanguiri ɗum ken tolno e 27 kilo cannabis ko drogue tan wiyete noon toon to région de Guidimara kene fonde capanɗe 3 koli ene suuɗa ne fewna iwi koye gotiri hoddidi leydi Mauritanie ndiɓe kalani inde muɗum kono kadi oɗo saha aɓe jokki hen losko yango no feewi ɗo iwi ɗo eɗo faano e holɓen ɓe o jokkodiri taw koye dow oɗon sifa kala sengiwi to leydi Mauritanie
paadena koto leydi Mali communiqué wonande catal tammingal caktirde leydi ndi kala ɓe kolliteɓe ndentina ɓen haaloɓe laylayti rendo ha haaloɓe médiaji e radioji e tufde kalirde kala nde jomin ndentoto ngam ñiŋoje kewɗe yaltude faade wonande ɓen liggotoɓe état o guilay gouverneur uji préfet ji sous préfet ji liggotoɓe administration ngaji e local leydi ndi kala ɓen e kala saha konngudi musɗi kay ene pukke dow men ɓe kolliti o saha kamɓe kala kay nangaɗo hen sariya cattuɗo koko rewnete e joomum tene kadi ala jurum hay seeɗa ko fate ɗeɗon gueɗe union africaine hakkude leydi Mali ɗum noon ko jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali woni Abdoulaye Dioba joɗodima e biyeteɗo Mamadou Tangara noon kam woni nelaɗo e mbadi keridi koyɗe jaam toon to union africaine toon to leydi Mali kami sahele hoore muma oɗo sa fandare mabɓe noon ko yurnitade caɗele leydi Mali beele kadi ɗeɗe caɗele union africaine wawa tigui darade hena ngam teskede o saha Mali e Sahel ne jogui caɗele nden ka mawɗi no feewi jeeyi sababu koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere woni Antonio Guterres yaltini konngol o holliti oɗo saha mo eri leyɗele Sahel yo en nde mbawata kay moɓodirde gona neɗɗo goto mbawa wallidde leydi Mali e Sahel beele jaam duumiɗo ene wawa artude toona police haɓatoɓe ko fate drogue kame ɗaynoje kala ɓe nangui tuufeji ɗiɗi mawɗi no feewi toon to Douenza ɓe nangui noon on gorko baɗowo on trafic taw koye lawol koona fade toon no ko mbiɗeɗo Koresina ɓen noon mbawi fawide juuɗo saha noon loskoji luggi ene jokki e sifa golle makko eno o gollirta ni hen fedde darnide haqqe innama ade nde windere ɓe jaltini cimtol mabɓe ñalawma hanki o ɓe kolliti armée leydi Mali kame wallidiɓe muɗum woni desso wañoɓe ɓe jooɓima pittali 31 jamburu ɗum no wonno ko 2 ha 13 lewru octobre 2025 mandure nde to wuuro wiyetengo bale kame wuuro wiyetengo Kamanna ɗeɗo ene guure ɗiɗi ɓe lepti toon yimɓe ɓe duppi toon galleji ha keewi ɓen noon kolliti laamu leydi Mali nde uddite hen loskoji jaaƴi no feewi luluni ko wuuro tawetengo e région de Sikasso caggal Bamako Sikasso ngo wuuro ene jeeya e ɓurgo hewde yimɓe ɗe balɗe kala ɓe jaɓɓima hewɓe dogɓe noko mbiɗeɗo luluni noon ko wuuro moftugo guure kewɗe ko remoɓe e wañoɓe ɓuuri hewde toon ɗum ko caggal nde jenim joguitiɓe jane mabɓe mbari toon wañoɓe hewɓe gañi hewɓe duppi toon ko heewi nangui boliɗi ken tolnoye yontere caggal noon armée leydi Mali holliti waɗi toon frappe uji gulɗi jaw o saha noon booli kewɗi garti e nden kay kisal armée leydi Mali luloni o saha wonti e nden kay kisal leydi Mali ɓen dongnoɓe ne moltoyi toon to Sikasso garti toon to luloni hewɓe en kolliti garti e guese mumen kono caɗele kay ko hande kuɓɓam ko wiyete kuura e ndiyama ene satti no feewi e nder diwan mo luluni paɗena ko toon to keerol hakkunde leydi Mali kame Niger armée leydi Mali e wallidiɓe muma wonande cetal AES Burkina Niger ɗe kolliti ɓe mbaɗi frappe taw koye ballal daddo ndiwowa dow ɓe mbawi teɓɓidde bomboje faade ɓen yiiletoɓe kanŋe toon ko mbiɗeɗo tabankoro noon ko kiloji 6 hakkunde mum e Niger eɗin ɓulli taw kadi ko ɓen joguitiɓe armée ji wallidiɓe ɓen harbiyankoɓe haɓoɓe mabɓe ko ɓen tigui ɓe mbawi teɓɓidde ɓe kolliti noon ɓe tetti toon kaɓirɗe kewɗe wiide état major général armée leydi Mali to Guinée Conakry paɗena hanki o ko seppoji mawɗi mbaɗi to ko mbiɗeɗo bonfi noon tawete koye commune mo Matam rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe kala kañumen kay ceppi ɓe kolliti noon ɓe eri ko général Mamadi Doumbouya sukaɓe mabɓe maayi toon to Mauritanie ɗum ko caggal kene foto wonde 90 taw kadi ganduɗa ko Guinée naɓe ƴettunoɓe laana hen 15 mbasi pittali mumen kono noon kene foto wonde hen mbawi tigui ubbede toon to Nouadhibou caggal mum noon waɗi hen gañiɓe no feewi mbaɗa e oto nawa ha toon to Keerol wonande Mauritanie Sénégal ko toon ɗacca ɓe kolliti kene tolno
e temedde tato ɓiɗɗo Mauritanajo e wiide kay joɗiɗo biyeteɗo Mamadi ɓe Eric Mamadou Yad biyeteɗo Mamadou Bobo Ba o holliti ko caɗele mawɗe ɓe nguuri o joofi peɗeli ko ambassadeur mabɓe tawteto Dakar waɗani golle mum haydara ɓe erima noon général Mamadi Doumbouya nde ɓurata wawde faabade ɓesguji mabɓe nde jaltata toon to Mauritanie ne nguuri toon caɗele mawɗe no feewi. Keddoɗen koye leydi Guinée Conakry teskede o saha heewi toon ko biftede sukaɓe rewɓe ne kewi biftede e nder leydi ndi ha tenti toon to Conakry. inde makko ko Mariama Diallo duuɓi 11 o yarata o jangganno ko tayoragal tono ko biyeɗo Sima Rossi noon tawete koye commune mo Lambaniya ko debbo goto gonɗo e moto ari gaari noddigel ndigel ari tan o wingel jolnigel o yehi askiliri o yehi Dieynaba Diallo ko yimum cukalel ngel police kamɓe kala ɓe eero yiilade ke wonande balɗe tati ɓe jiyani oɗo hen suka debbo ɓe ganduɗa kala holto nawa to Niger armée to Niger gouvernement leydi ndi taw koye jaggoɗo jeeygu woni Abdoulaye Seydou o yamiri noon oɗo saaha duwagne leydi ndi kala nde haɗata jaltugol ko fate gaz pétrole leydi ndi ngam teskede ceergol mum e hulede mankugol mum beele ɓiɓɓe leydi ndi mbasa mankede ɗen gueɗe taw ko gaz uji domestique e nder galleji ɗi ne mbaɗa kay heddade hen to Togo ne ɓeyda jokkodiral hakkude Lomé kame Moscou mo leydi Russie ɗum koye jillu Faria Simbe hooreji leydi Togo faade toon to Russie ko hande o joɗode e Vladimir Poutine hooreji leydi Russie ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi hen toɓɓere mantinide ko nden kay kisal Togo ngam heblo e koninkagal hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala to Nigéria caggal nde état islamique wallidiɓe Boko Haram jaltini photoje kewɗe no fewi ɓe kolliti ɓe mbari général biteɗo Bambo Mohamed Abba mo ganduɗa ko général mawɗo no fewi ɓe toɓɓiti fittandu muɗum to wuro wiyetengo Wajira ko ɓe kolliti noon wonande ɓe mbarimo caggal mum noon armée leydi ndi yeddi ɗum koye embuscade goto kay moɓe jooɓi fittandu makko kewɓe kay ɓe gañi ɗumen armée leydi ndi yeddino kono noon hanki o Tinubu Bola Ahmed ko hoorejo leydi ndi o gonɗini mayde o général gila tan kene wona hande duuɓi 15 ko Boko Haram ene haaɓo laamu leydi Nigéria kono kadi ngol woni goo wonande kay général joom martaba towɗo teɓɓitade e nde wolde hakkude mabɓe e Boko Haram to leydi Côte d'Ivoire sumgoji législative 2025 jogori latade ko nogas jeeɗiɗi lewru décembre fannudu CEI ko catal tamigal sumgoji ɓe jaltini doggol jaɓanaɓe kala ko 1,450 candidat e nder listeji woni ko jaɓana ɗum noon ene heena 1,85 ko rewɓe kene fotonde 1,130 ko worɓe ɓen goni heɓotoɓe ngam dañde kay joɗorde toon to sursarɗe yeeji ndu leydi Côte d'Ivoire paaɗen koto joolam jaɓere Irak fuɗɗima waylude jaɓɓal ɗum koye sumgoji 11 ndu lewru novembre wannode toon to leydi Irak coalition gonnoɗo hoorejo jaggoɗo leydi ndi woni Mohamed Sia al Soudani ko on tigi woni gañiɗo o noon koye parti chiite en oɗo sa chiite kañum kay jogori joɗade toon to sursardeji leydi ndi fuɗɗoto ko janvier 2026 ko jaɓɓal kesal woni ko natani leydi Irak galle danejo to États-Unis d'Amérique Donald Trump hanki o wa jaɓɓima wonande prince héritier mo Arabie Saoudite woni Mohammed Ben Salma ɓe mbawi yewtitoɓe jaƴƴe no fewi kono kadi ɓe garti e jaydiyanke baranoɗo toon to Turquie wonande kay 2018 taw koye consulat mo Arabie Saoudite biɗoɗo Jamal Khashoggi o sa noon holliti Donald Trump ko mayde musde hawnide hayso tawi woni haala ka waklitima kanko on Mohammed Ben Salma o holliti ko mayde musde hamnide ɗe gueɗeɓe ñagui nde mbasata wattude kanko ala kala ko tini e ɗeɗo hen gueɗe haydara ko wona ɗum konon kanko Mohammed Ben Salma wonande kay prince héritier mo leydi Arabie Saoudite o holliti 1 milliard ko preje dollar woni ko Arabie Saoudite jogui fandare yaltude ngam wadde ɗum e nder leydi Amérique ngam yencinde ngaluji mum Donald Trump foɓɓanimo kelle ngam hollide ɗum ko gollal paayo dingal no fewi hakkude Amérique kame Arabie Saoudite Ukraine ngol woni goo weddade missile bawɗo woɗɗoyde no fewi faade leydi Russie toɓɓi noon koye koninkoɓe
ni birde armée leydi Russie dum ko subaka hande o gil Donald Trump ari gale danejo gol woni gomabe wadde ngal gadala dum ko caggal jillo wonde hooreji leydi Ukraine Vladimir Zelensky to leydi France hatta Espagne hande o mo tawi to Turquie hakkude makko Recep Tayyip Erdogan dum ko kuccam golle gam ummitinde kaldigal hakkude makko e Moscou a leydi Russie musibe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddano mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena